Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Banndiraaɓe yeeɓooɓe Pulaar Arab, on calminaama, on njuuraama, on ñaaganaama Allah moƴƴere. Aɗa weesi ngol woni laawol maa kadi ngol e binndanɗe men, ne mbaɗta abonné ngam binndanɗe kese si ngari mbaawa yettaade ma. Hannde ngarten ko e al maf'ulu bihi. Al maf'ulu bihi woni timmoode, hono baɗo, baɗal timmoode. En njanngiino ko woni fi'lu e pecce mum, en njanngiino holko woni fa'il. En mbiino fa'il woni baɗɗo gollal ngal, etee o masirtee ko raf'u. Amma maf'ulun bihi, kañum gollal ngal ko ɗo yani ɗo, ko waɗa ko, ɗum woni maf'ulun bihi. Ɗum ko baɗal, ɗum ko baɗɗo, ɗum ko ko waɗa. Ko waɗa ko, kañum woni maf'ulun bihi. Te kañum ko ismu ɗum wonata, etee ɗum nasbete. Al amsila, yeruuji. Ko wayno, shadda tilmiidu al habla. Shadda tilmiidu al habla. Aɗan shadda, en njanngiino ɗum, kañum ko ɗum fi'lu. At tilmiidu, en njanngiino ɗum, kañum ko ɗum fa'il. Al habla o noon ko kañum woni ko hesɗi ko, kañum woni al maf'ulu bihi. So a ƴeewi ko baɗaaɗo nasb, o ari ko caggal fi'lu e fa'il. Shadda kañum woni fi'il, at tilmiidu fa'il, al habla maf'ulun bihi. Wadde maf'ulun bihi kañum sakkitto fi'lu e fa'il. Etee kanko ismu mo ngannduɗaa o nasbete. Ko fa'il o golli ko, ɗum woni ko yanate maf'ul bihi ko. Yeru so a wi almuudo haɓɓi ɓoggol ngol, holko haɓɓa? Haɓɓa ko ɓoggol. Wadde ko haɓɓa ko, gollal ngal kay mum yani, kañum woni maf'ulun bihi. Ko noon ne so a wi tawatil bintu athawba. Cukalel dewel ngel de sowi wutte o. Tawat, en njanngiino ɗum, kañum ko ɗum fi'lu, fi'lul maadi. Al bintu, kañum ko ɗum fa'ilu. Athawba, kañum ko ɗum maf'ulun bihi, sabu cowgol ngol kay mum yani. Holko sowa? Sowa ko comcol ngol, ɗum ɗo ko sowa ko, kañum woni maf'ulun bihi. Akala dhi'bu al kharufa. Boy o ñaami mbaalu ngu. Ɗo hoto akala ko woni? Akala kañum ko fi'lu. Al dhi'bu ko woni? Kañum ko fa'ilu. Al kharufa kañum ko maf'ulun bihi. Holko addani mo wonde maf'ulun bihi? Sabu si a naamndaama holko ñaama, holno mbiyata? Mbiyata ko mbaalu ngu ñaama. Waɗa ko maf'ulun bihi, alaama nasbu ko al fatha. Aywa, ko noon ne yarbahu as-sabiqu ja'izatan. Yarbahu woni ina gaño, as-sabiqu gadiiɗo o, ja'izatan jeenaari. Ɗo yarbahu ko fi'il, ɗi ko fi'il maadi ngonɗo, kono ɗiɗo ko fi'il mudaari. As-sabiqu kañum ko fa'il, ja'izatan kañum woni maf'ulun bihi. Ko noon ne yasiidu ath-tha'labu dajajatan. Yasiidu ina radda ath-tha'labu, saafaandu, dajajatan, gertogal. Ay sonngi gertogal. Wadde holko sonnga? Ko gertogal ngal sonnga, kañum woni dajaja. Wadde kanko woni maf'ulun bihi. O nasbete ay. Mbiɗa ko al-habla, ath-thawba, al-kharufa, ja'izatan, dajajatan, al-lahma. Aywa, wadde ɗum woni al-maf'ul bihi. Ngaren e al-bahthu. Witto. Wi kullu jumlatin min al-jumali as-sabiqa. Umraade ɗiɗo jumlaaji gardiiɗi. O wi murakkabatun min fi'lin wahidin. Woni heen ko fi'lu gooto, wa min ismayn, e ginɗe ɗiɗi. Al ismul awwal, innde adinde, huwa alladhi sammaynahu fa'ilan, ko kañum woni ko nginnirnoɗen fa'il, sabu mbinɗen fa'il arata ko caggal fi'il, ete raf'ete wadde. Kanko ko fa'il. Sabu li anna al fi'la, sabu gollal ngal, sadara anhu, ke makko iwi. Wa idha bahathna, so tawi kadi en mbitti, fil amthilati al thalathati al ula, e yeruuji tati gadiiɗi ɗi, ra'ayna, ma en njii kadi wonde anna al isma, wonde innde al thani ɗiɗmire nde, fi kulli mithalin, e kala yeru, wa huwa, kañum woni al hablu, ɓoggol ngol, al thawbu, comcol ngol, al kharufu, mbaalu ngu, huwa alladhi waqa'a al fi'lu alayhi, won fi'lu ke mum yani. Fal fi'lu, gollal ngal noon, huwa shaddu, kañum woni kaɓɓugol ngol, alladhi no ngol hasala, ngol gasi, ummiima, min at-tilmidi, almuudo, woni ko almuudo golli ko. Waqa'a al habli, ɗum yani e dow ɓoggol ngol. Wa tayyu, e cowgol, alladhi no ngol fa'alatahu, ngol ngannduɗaa golliima ɗum, al bintu, cukalel dewel ngel. Ɗum ne kadi waqa'a ala thawbi, yani kay comcol ngol, ɗum addi ɗum wiyeede maf'ulun bihi. Wal aklu, e ñaamdu, alladhi no ndun ɗon ñaamdu, sadara no ngannduɗaa iwi, ani dhibi, kay boyo waɗi ɗum, waqa'a ala al kharuf, ɗum yani e dow mbaalu ngu. Idan fa tilmidu wal bintu wal dhi'bu, ɗeɗo ginɗe e ɗiɗo jumlaaji mbiyetee ko kullu wahidin min hadhihi fa'il. Gooto e majji fof ko fa'il, en janngini ɗum. Wal hablu wal thawbu wal kharuf. E hablu e thawbu e kharuf kañum ne, kullu wahidin min hadhihi, kala gooto e ɗiɗo ginɗe, waqa'a alayhi al fi'lu, gollal ngal kay mum yani, wa yusamma, kañum addanta ɗum innireede maf'ulan bihi. Maf'ulun bihi woni timmoode. Wa kadhalik, ko hono noon, yuqalu, haaldirte, fi baqiyatil amsila, e yeruuji cakkitiiɗi ɗi. Ko ene yarbahu as-sabiqu ja'izatan, yasidu tha'labu dajajatan, yabi'u al-qassab al-lahm. Ay yabi'u, en yeey al-qassab, won buujo, won jeeyowo tew, al-lahm, tew ngu. Ɗon al-lahm woni maf'ulun bihi. Aywa, o wi, wa kadhalik yuqalu fi baqiyati amsila. Wa idha ta'ammalna, so tawi en ɓulniima, awakhir al asma'i, sakket ɗeɗo ginɗe, allati no ɗin tadullu ɗe ina tindina alal maf'ul bihi, e maf'ul bihi, wajadnaha, ma en taw ɗum mansubatan, koko waɗa nasba. Aywa, waɗa nasba, woni mbiyata ko al habala, al thawba, al kharufa, jaizatan, dajajatan, al lahma. Ɗum woni o wi koko nasba. Al qaida, wadde holko dosgal ngal wi? Dosgal ngal wi ko al maf'ul bihi, ko wiyete maf'ul bihi ko ismun mansub, ko ɗum innde nde ngannduɗaa ko nasbaande, waqa alayhi fi'lul fa'ili, innde ngannduɗaa gollal golliiɗo yani e dow muɗum, ɗum woni maf'ulun bihi. Aywa, ngaren e tamrinat, ekkorɗo. Caggal nde paamɗen, ngaren e ekkorɗo. O wi, "Istakhrijil maf'ula bihi min al habli, min al jumalil atiya." Ja yaltin ɗo holko wonde maf'ulun bihi e ɗiɗo jumlaaji garooji. "Mazzaqal ghulamu al waraqa." Holko woni ɗo maf'ulun bihi? Goo, ɗiɗi, tati. Aywa, al maf'ulu bihi woni al waraqa. Al waraqa woni maf'ulun bihi. Holko tagi al waraqa woni maf'ulun bihi? Sabu gollal golliiɗo kay dow mum yani, ete sa ƴeewi ismu o, ko waɗa nasba. "Mazzaqal ghulamu al waraqa." Woni cukalel ngel seeki kayitaaji ɗi, walla ɗereeji ɗi. O wi, "Halabatil fatatu al baqarata." Ɗo ne, hoɗo maf'ulun bihi o woni? Goo, ɗiɗi, tati. Aywa, al maf'ulun bihi woni al baqarata. Sabu sa ƴeewi al baqarata ko ismu, ete kadi ko nasbaaɗo, ay mbiɗa ko al baqarata. Wadde halabatil fatatu, suka debbo o ɓiri al baqarata, nagge nge. Halabat woni fi'lu, al fatatu woni fa'il, al baqarata woni maf'ulun bihi. Ayqadha ar-ra'du an-na'ima. Eyo, ɗo ne, hoɗo maf'ulun bihi o woni? Goo, ɗiɗi, tati. Aywa, ɗo al maf'ulu bihi woni an-na'ima. Sabu sa ƴeewi an-na'ima ko waɗaɗo maf'ul, ko baɗaɗo nasba. Ayqaza ar-ra'du an-na'ima, woni rigaangu ngu findini ɗaaniiɗo o. Ayqaza woni fi'lu, ar-ra'du woni fa'il, an-na'ima woni maf'ulun bihi. Akala al-himaaru al-fuula. Akala al-himaaru al-fuula. Aywa, ɗo hoɗo maf'ulun bihi woni ɗo? Goo, ɗiɗi, tati. Aywa, ɗo al-maf'ulu bihi woni al-fuula. Aywa, mbabba ba ñaami ñebbe ɗe. Aywa, akala woni fi'lu, al-himaaru woni fa'ilu, al-fuula woni maf'ulun bihi. Aywa, ko noon ne sana'a an-najjaaru kursiyan. Ɗo ni hoto maf'ulun bihi o woni? Goo, ɗiɗi, tati. Aywa, ɗo al-maf'ulun bihi woni kursiyan. Sabu kursi ko ismu mo ngannduɗaa ko nasbaaɗo, ari ko caggal fa'il o. Sana'a o kañum woni fi'lu, an-najjaaru kañum woni fa'il, kursiyan kañum woni maf'ulun bihi. Woni menuisier o fewni chaise o, fewni jullaare nde walla jooɗorde nde. Rama sayyaadu ash-shabakata. Ɗo ni hoɗo maf'ulun bihi o woni? Goo, ɗiɗi, tati. Aywa, ɗo ash-shabakata, ash-shabakata woni maf'ulun bihi. Ay rama sayyaadu, gawoowo o werliima, ash-shabakata, gaccungol ngol woni saakit o. Ash-shabakata kañum woni maf'ulun bihi. Rama kañum woni fi'lu maadi, as-sayyaadu kañum woni fa'il. Holko golli? Golli ko werlaade. Holko berlugol ngol ko holɗum werla? Werla ko ash-shabaka. Ko noon ne, tabakhatil mar'atu at-ta'ama. Tabakhatil mar'atu at-ta'ama. Ɗo ni hoɗo maf'ulun bihi o woni? Aha, goo, ɗiɗi, tati. Aywa, ɗo al-maf'ulu bihi woni at-ta'ama. Aywa, ñamri ndi, kañum woni maf'ulun bihi, ko ismu, ete ko nasbaaɗo. Tabakhat, ɗo ko fi'il, al-mar'atu ko fa'il, at-ta'ama woni maf'ulun bihi, won debbo o defi ñamri ndi. Absara ar-rajulu al-hilala. Absara ar-rajulu al-hilala. Ɗo ne hoɗo maf'ulun bihi woni ɗo? Goo, ɗiɗi, tati. Aywa, al-hilala ko kañum woni maf'ulun bihi. Aywa, ko ismu, ete ko nasbaaɗo. Absara kañum woni fi'lu, ar-rajul kañum woni fa'il, al-hilala ko kañum woni maf'ulun bihi, gollal ngal kay makko yani. Aywa. Wadde ɗum holko janngintuma? Janngintuma ko kala fof nde mbaɗɗa mansub bihi, kala fof nde mbaɗɗa, dañɗa maf'ul, waɗ ɗum mansub bihi, kala fof nde ngolliɗa gollal, gollal ngal yani e dow huunde, nden ɗon huunde a masirta ɗum ko fatha. Tamrinu thani, o wi: da'il asma al atiya fi jumalin bihaythu yakunu kullu wahidin minha maf'ulan bihi. Wi ɗeɗo ginɗe garooje, ya waɗɗe e jumal, e konngi. To konngol fof, innde fof e nder ɗin ɗon konngi, ɗen ɗon ginɗe ngonata ɗon ko maf'ulun bihi. Aywa. Puɗɗorɗen athu'ban, mboddi. Addu fi'il e fa'il mo ngannduɗaa athu'ban ene woni heen mboddi. Maf'ulun bihi noon, pour daña ɗum, alaa e sago daña fi'il e fa'il. Alaa e sago daña golluɗo e gollal e golliiɗo. Puɗɗa dañde ko gollaa ko. Eyi, sabu kañum gollaade waawa gollude hoore muɗum, alaa e sago ma golle, no gollal ngal fuɗɗo yande huunde. Wadde ko holko ngaddata ɗo? Ngaddata ɗo ko fi'il e fa'il. Athu'ban, ete addude fi'il e fa'il. Ko Ko wayno, so a yiɗi wiide Samba wari mboddi ndi, holno mbiyata? Mbiya, qatala Samba athu'bana. Athu'bana. Ko tagi athu'bana? Sabu ɗo ko maf'ulun bihi. Aywa, annafidatu, kañum ne adda jumla mo ngannduɗaa ina wona heen maf'ulun bihi. Aywa, annafidatu woni henorde, falanteere. Yo, so a yiɗi wiide gollotooɗo udditi falanteere nde, holno mbiyirta ɗum e Arab? Aɗa waawi wiide hon noon, fataha alkhadimu annafidata. Aywa. Gollotooɗo udditi falanteere nde. Aywa, ɗeɗo ginɗe kañum ne waɗi heen maf'ulun bihi, alhidha'u. Alhidha'u woni faɗo. Yeru mbiya labisa walla ishtara al abu alhidha'a. On baabiraaɗo soodi paɗɗe. Aywa, kitaaban, deftere, kañum ne waɗi heen maf'ulun bihi, kitaaban. Aha. Ko wayno mbiya, qara'a at-tilmizu kitaaban. Aywa, almuudo janngi deftere. Alhadiqatu, kañum ne waɗan ɗum maf'ulun bihi, addan ɗum fi'il e fa'il. Ko wayno, yahrusu alharisu alhadiqata. Gardoowo walla deenoowo ina reena jardin o. Albalh, kañum ne ya waɗan ɗum maf'ulun bihi, ko ɗum piindi. Ko wayno mbiya, akhaza alwaladu albalha. Cukalel ngel ƴetti piindi ndi. Alfaras, kañum ne ya waɗan ɗum maf'ulun bihi. Ko wayno mbiya, rakiba Ibrahimu alfarasa. Ay, Ibrahim waɗɗiima puccu ngu. Alma'u, ndiyam. Kañum ne ya waɗan ɗum maf'ulun bihi. Ko wayno mbiya, shariba attiflu alma'a. Cukalel ngel yari ndiyam ɗam. Ay, ɗum woni almaf'ul bihi. Ay, ngaren e tamrin men battuɗo, tataɓo. Ɗo wi ko da' maf'ulan bihi munasiban li kulli jumlatin min al jumal al atiya. Ɗo ya waɗ ɗo maf'ul bihi mo ngannduɗaa ko jerondirɗo wonande kala jumla, ɗiɗo jumlaaji garooji. Ɗiɗo jumlaaji kanko o addata tan ko fi'il e fa'il, jooni ko aan timmitinta ɗum, ngadda heen maf'ulun bihi. Aywa. Ko wayno akalal qit. Ullundu ndu ñaami. Kala holko no ñaami? Akalal qittu. Yeru mbiya alfa'rata. Ullundu ndu ñaami doomru ndu. Aw yazra'u alfallahu. Ndemoowo wona aaw. Holko aawata? Yazra'u alfallahu. Qamhan. Wona aawa gawri. Yabni albanna'u. Yabni albanna'u. Maçon o, walla mahoowo o, nana maha. Holko mahata? Mbiya yabni albanna'u masjidan. Maçon o nana maha jama. Aya, mazzaqa alwaladu. Cukalel ngel seeki. Holko ngel seeki? Mbiya mazzaqa alwaladu waraqatan. Cukalel ngel seeki ɗerewol. Takhiitu Albintu takhiitu. Albintu woni suka debbo nana ñoota. Kala holko ñootata? Aywa, mbiya takhiitu albintu athawba. Suka debbo nana ñoota wutte o. Kasaral hawa'u. Kasaral hawa'u woni hendu ndu heli. Kala holko hendu ndu heli? Walla weeyo ngo, aywa, hendu ndu heli, mbiya kasaral hawa'u azzujajata. Hendu ndu heli weero o. Yanshuru annajjaru. Yanshuru woni nani feeca. Annajjaru, menuisier o. Kala holko feecata? Yanshuru annajjaru alkhashaba. Menuisier o nani feeca leggal ngal. Yabi'u albaddalu. Yabi'u nani yeeya albaddal, omo ngannduɗaa ko jeeyowo ko faati e liggimaaji. Yabi'u albaddal albattikh, woni jeeyowo liggimaaji nani yeeya dende. Albattikha. Ghasalat almar'atu. Ghasalat almar'atu. Suka debbo walla debbo o woppi walla lawƴi, kala holko lawƴi, mbiya ghasalat almar'atu alka'sa. Suka debbo lawƴi kaas o. Aywa, ngaren e tamrin battuɗo nayaɓo. Ɗo wi ko da' fa'ilan wa maf'ulan bihi li kulli fi'lin min al af'ali al atiya. Ya waɗat ɗo fa'il e maf'ulun bihi wonande kala fi'il, ɗiɗo fi'ilji garooji. Ɗo o addan ma ɗo ɗo ko fi'il. Jooni holko heddi ɗon? Heddi ɗon ko fa'il e maf'ulun bihi. On ɗon fa'il e maf'ulun bihi ko an waɗata heen. Fi'il o woni qata'a. Qata'a, taƴi. Ayo, jooni addu fa'il e maf'ulun bihi. Yeru mbiya qata'a alwaladu alhabala. Suka gorko taƴi ɓoggol ngol. Nadhafa. Nadhafa, laɓɓini. Addu fa'il e maf'ulun bihi. Yeru mbiya nadhafa alkhadimu almakana. Won gollotooɗo laɓɓini nokku o. Akala. Akala woni ñaami. Adda ɗum fa'il e maf'ulun bihi. Eɗo mbiya akala Muhammadun al urza. Muhammadu ñaami maaro. Yahmilu. Yahmilu kam adda ɗum fa'il e maf'ulun bihi. Aywa, mbiya yahmilu al amilu al khataba. Woni gollotooɗo nan rondo leɗɗe. Yaghsilu. Yaghsilu woni nan lawƴa. Adda ɗum fa'il e maf'ulun bihi. Yeru mbiya yaghsilu al waladu yadahu. Woni cukalel gorel ngel nan lawƴa junngo mum. Ihtarama. Ihtarama woni hormiima. Yo addu fa'il e maf'ulun bihi. Eɗen mbiya ihtarama as-saghiru al-kabira. Woni suka o hormiima mawɗo o. Aqaba. Aqaba woni lepti. Eɗen mbiya aqaba Aliyun al-kalba. Ali de lepti rawaandu. Yahfadu. Yahfadu addan ɗum fa'il e maf'ulun bihi. Yeru mbiya, yahfazu Ismailu al-Qur'ana. Ismail reeni Qur'an. Aywa, ɗum wonno tamrin battuɗo nayaɓo. Joni ngarden at-tamrin al-khamis, tamrin battuɗo joyaɓo. Ɗo wi ko, ij'al ahada al-ismayni alladhayni bayna qawsayni fa'ilan. O wi gotel e ɗeɗo ginɗe ɗiɗi gonɗe e hakkunde laañi, ya waɗɗi ɗum wona maf'ulun bihi. Fa'ilan, al-akhar maf'ulun bihi. Goto hen mbaɗa ɗum fa'il, goɗɗo mbaɗa maf'ulun bihi, mbaɗa ɗum fi jumla mufida. Al-waladu al-ma'a. Joni, sa nani ɗon fi'il, holko manki ɗon? Manki ɗo ɗon ko fi'ilu. Yeru mbiya al-waladu yuhibbu al-ma'a, walla yashrabu al-ma'a. Aywa, as-safinatu e al-hawa. Yeru mbiya tajri as-safinat bil hawa. Al-hirru al-lahmu. Al-hirru al-lahmu. Yeru mbiya ya'kulu al-hirru al-lahma. Ar-risalatu al-khadim. Yeru mbiya kataba al-khadimu ar-risalata. Ayo. Al-hirru woni ullundu, al-lahmu woni tew. Ar-risalatu woni ɓatakuru, al-khadim woni goltoɗo. Al-ghazal al-asad. Mbiya iftarasa al-asadu al-ghazala. Mbarodi ndi songi lellaba. At-tilmizu ad-dars. Ɓe mbiya kataba at-tilmizu ad-darsa. Aywa, tamrin battuɗo jeegom. Ɗo wi hati arba'a jumalin yakunu al-maf'ulu bihi fil ula min al-insani. Ya addu ɗo jumlaji nayi. Taw maf'ul bihi hen jumla goto koye neɗɗo, maf'ul bihi koye neɗɗo wonata. Wa fi thaniya min al-hayawan. Maf'ul bihi battuɗo ɗimmijo, jumla ɗimmijo, ko maf'ul bihi wonata koye hayawan. Wa fi thalitha min an-nabat. Maf'ul bihi battuɗo tataɓijo, woni konngol battungol tataɓingol, koye nabat wonata. Wa fil akhira, cakkitiɗo woni nayaɓo, min al-jamad, ɗum wonata koye jamad. Aɗa wawi windude ɗum e commentaire uji he, so en ngari, ngari ne sa taari seeɗa ceɓi. Aywa, at-tamrin as-sabi', tamrin battuɗo jeeɗiɗi. Tamrin fil insha. Ɗo woni koye insha, an ɓulnoto gadda jumlaji ma, jumlaji hoore ma. Ɗo wi hati khamsa jumalin takunu kalimat al-qamh fi kulli minha maf'ulan bihi. Ya addu jumlaji joyi, tawa helmere qamh, gawri, wonata hen ko maf'ulun bihi. O wi kadi hati khamsa jumalin, ya addu jumlaji joyi goɗɗi, takunu kalimatul qutn, tawa helmere qutn wonata hen fi kulli minha maf'ulan bihi, kañum maf'ulun bihi wonata. Tamrin fil i'rab, namuzaj. Ɗo garten kay i'rab. O wi hamala al-jamalu al-hataba. Hamala al-jamalu al-hataba. Woni, ngeloba ba ronima leɗɗe. Aywa, hamala ɗo ko fi'lun madin, en jangino. Al-jamalu ko fa'ilun marfu'un. Aywa, al-hataba ko maf'ulun bihi. Onon wi ya'kulu az-zi'bu ash-shat. Ɗo ya'kulu ko fi'lun mudari. Az-zi'b ko fa'ilun marfu'. Ash-shat kañum ne ko maf'ulun bihi. O wi a'ribil jumlatayni al-atiyatayni. Ya waɗi i'rab ɗiɗo jumlaji ɗiɗi garoji. Sada al-ghulamu samakatan. Ɗo ya waɗi ɗum i'rab, woni cukalel ngel awi lingu. Tajma'ul bintu al-azhara. Cukalel dewel ngel nan rendemi pindeje. Ɗiɗo ya waɗ ɗum i'rab e commentaire uji. Aywa, hannde ɗum woni winndannde meɗen. Kala fof jogiiɗo heen naamndal, ene waawi waɗde ɗum e commentaire uji. So en ngarii, so en njii, ma en njaabto ɗum so Allah jaɓi. Kadi mo waɗaani abonné fof, yo waɗ abonné, mbele binndanɗe goɗɗe garooje waawa yettaade joomum, inchallah. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.